Assalamu aleykum banndiraaɓe, assalamu aleykum yeeɓiyankooɓe Rap Pulaar Innovation. On calminaama fof innde mum e yettoode muɗum, on mbiyaama yo ngon e jam. Caggal ɗum mi yetti Allah Nelaaɗo muɗum, mi yetti neene e baaba. Ko minen votre nouvelle animatrice Salla, debbo mo Lowbaali, walla sa welama mbiya debbo mo Sañe Lowbaali. Wuro baaba, wuro yontaaɓe, wuro diine, machallah. Ko fierté toon woni toon. So ɗum ɓenni, Rap Pulaar Innovation adda min ko hesɗi pul, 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 e ko heewi doole, ko weli. Woni émission meɗen keso biyeteeɗo Njillu Double HP. Njillu Double HP woni njillu hip hop pulaar. Ko chaque dimanche waɗata à partir de 18 heures e chaîne meɗen Rap Pulaar Innovation. An o artiste mo ngannduɗaa, a yiɗi hollude projet ma et tout, a yiɗi hollude talent ma, c'est l'occasion pour an o ngaɗa ɗon émission biyeteeɗo Njillu Double HP. Mi hokkuma lumière ma parce que voilà, ko ɗum woni faandaare oɗo émission. Comme no nganndirɗon, Rap Pulaar Innovation ko structure mo ngannduɗaa, machallah, wonan ɗo ko jeune talent uji mo ngannduɗaa ene ngoni e koye mumen, koye mumen ngala visibilité, mais ene jogii talent mumen, machallah. So njimi tan, vraiment, de frisson même. Parce que tellement mbawi yimde, mais ngala visibilité. Ça fait occasion pour onon ngaɗon oɗo émission keso biyeteeɗo Njillu Double HP. Ngaɗon heen, voilà, min ndokkon lumière moɗon. Ɗum kadi so ɓenni kadi, an o fansi kadi, a yiɗi rappeur ma préféré waɗe invité, aussi a waɗi commenté, walla mbaɗa appelé e numéro oɗo gonɗo less ɗum ɗo, sur l'écran. Voilà, ganda rappeur ma ko woni dow mum, ko projet makko, ko yiɗi e ko añi, voilà, tout. So yiɗi anndude ɗumen aussi, numéro amon à bas de l'écran. Une chose kadi, won jeddite kadi waɗde abonné surtout, waɗde abonné, dokka min doole no feewi, mbaɗon like, mbaɗon partagé surtout, vraiment, on jeddite ɗumen. Ɗum noon ko mbiyata ko, on jaaraama, votre Salla, voilà, debbo mo Lowbaali. Merci beaucoup. Peace and love.